jam gena wali fini wete men nyande mawnde 29 duujal 2026 ina hawre 12 taski 1970 fergo kongudi debbe mi fiirata ɗum ɓiyam ko yawde haala neɗɗo wasde gonɗinde neɗɗo holla on haala mum ko fenani ay cukalel heewi heetirde ɗum e goonga so neɗɗo o wi ɓiyam boniri ɗum needi baade ko kamɓe ɗiɗo tan gonno mi fiirata ɗum ɓiyam ina wawi wonde fenande duɗal Pulaar murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder hen